Ngu hini kinaali kulɓiniiɗi. Ngu hini, ngu hini, ngu hini, ngu hini doole. Hankadi bannda men, no ngu hiniri ni, tan ngannduɗaa hoore ma, ngu yaltini bibje. Puccu ngu yaltini bibje bannda men. Hankadi ngu ƴeeri, ngu ƴeeri, ngu ƴeeri, Habibe jaggiri, ngu ƴeeri, Habibe jaggiri, ɗum fof Habibe yana. Ngu ƴeeri, ngu diwi, ngu fetti, haa ɓooyi tan ngannduɗaa hoore ma, Habibu yani caggal. O yaniri caggal. Nde o yaniri caggal nde, puccu ngu ƴetti laasi mum ki, waɗi Habibu e yeeso zat. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari kadi weltinde pittaali no wowno waɗde kala sahaa. Bannda men en ngari jokkitanɗen histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men o puɗɗinoɗen ñande ne. Ñande ne en njehiino haa Habibu uddiri suudu wattoondu 100 ndu, woni suudu fewniraandu or ndu. Hankadi bannda men Sara ari haa ɗoon dari, waɗden alaa e sago yimɓe jokkitana banndiraaɓe. Kono noon ko adii keɗen jokkira, mbaɗee like e vidéo. So tawii tan histoire uji ne mbeli on, so tawii tan daarɗe ɗi ne mbeli on, mbaɗee like e vidéo. Kadi kala e mon mo waɗaani abonné, yo waɗ abonné. Mi haalni on ko heddii ko ɓuri welde, ko heddii ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddii ko ɓuri yurminaade. Waɗen mbaɗee abonné, so on mbaɗaani abonné kadi woto njejjitee waɗde activé cloche o, woni hulde wonde ɗoon nde, woto njejjitee huɓɓude ɗum, mbele kala épisode garɗo mbaawon tinde ɗum. E nder heen bannda men nde yaano haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to wowno lelaade. Nde yaano haa wendo, Binta ari findini Sara, wi Sara moonam, Sara moonam, sa ɗaanaaki, ar jokkitan min daarol oɗo ɗo ko tataw woni Habibu, min ngannda holko jogori tawde e nduɗo suudu. E nder heen bannda men Sara ummiima, namdiima laamɗo taw jokkir, laamɗo wi haa kay yo jokkit. Bannda men Sara fuɗɗiima. Sara wi kanko Habibu o huccite Jeenaba en, omo jokkitan ɗum en daarol mo. O wi e nder heen, nde nguddinmi suudu wattoondu 100 ndu, woni suudu fewniraandu or ndu, naatnumi koyngal am tan, henndu uurndu jaɓɓii kam, henndu foorndu no feewi, Alla e mayru uurdi, njanmi paɗɗiimi. Bannda men, kanko Habibu, o wi nde o naatni koyngal mo, henndu uurndu jaɓɓii mo, Alla e henndu ndu uurdi, o yani, o faɗɗi. E nder heen bannda men, nde ɓooyno, ɗiftumi. Nde ɗiftumi nde, fotnoomi ko yaltude, mi udda baafal ngal, mi waasa ruttaade toon haa abada. Sabu nduuɗo henndu tan, won ko fotnoo jannginde mi, kono noon mbiimi alaa, alaa e sago mi naata haa nder, mi ndaara ko woni toon. E nder heen bannda men, henndu ndu kañum taw ustiima, oon sahaa naatmi nder. Nde naatmi toon nde, njiimi toon geɗe kaawniiɗe, njiimi toon caalli, ko woni ko ɗii caalli njooɗi. Ɗii caalli mbaɗi ko ndiyam, ɗii caalli mbaɗi kosam, ɗii caalli woni heen ko njuumiri, ɗii caalli ko geɗe goɗɗe mo mi anndaa. Ko woni ko ɗii caalli njooɗi. Hankadi bannda men njiimi ɗoon geɗe keewɗe jooɗɗe mo mi anndaa, mo mi meeɗaa yiide aduna. Ko woni ko nduu suudu fewnaa, ko woni ko nduu suudu yooɗi. Kadi sara caalli ɗo, njiimi ɗoon lekkeeje. Lekkeeje woni heen ko lampaaji. Lampaaji ɗi ko kaalis pewniraa, ɗi ko kaŋŋe pewniraa, ɗi ko or pewniraa. Machallah. Ko woni ko ɗi lampaaji njooɗi, ko woni ko o nokku yooɗi. Bannda men, njiimi toon geɗe kaawniiɗe, geɗe jooɗɗe mo meeɗaa yiide. Kadi to ndaarami ɗee ɗoon geɗe ɗo, coyniimi o to bannge puccu ɓaleewu. Nde coyniimi ɗoon puccu ɓaleewu nde, paame puccu he. Hankadi ni, njettiimi puccu ngu, mbeɗa ndaara ngu, mbeɗa ndaara ngu, ko woni ko ngu puccu yooɗi, ko woni ko ngu puccu feewi, ko woni ko ngu puccu haari, mi meeɗaa yiide puccu waangu ni yooɗde. Hankadi bannda men, njettiimi puccu ngu, njiimi hangu waɗi jappeere. Jappeere nde ko jaama fewniraa. Njiimi ngu kadi hangu waɗi laɓangal, laɓangal ngal ko or fewniraa. Ko woni ko ɗum jooɗi. Mi anndaa hol cinkuɗo ngoo ɗoo puccu, kono hono mo kam e waawde sinkude mi meeɗaa yiide. Machallah. Ani bannda men, nde tawnoo lampaaji ko couleuraaji, couleuraaji ngoni heen, Mbimi wadde ne lampaji ene mbawi ni taw ko mbayli mbaadi puccu ngu, taw puccu ngu wona ni wayi. Kono lampaji no kuɓɓirte maggu ni tan, hankadi ni taw ko kañum change mbaadi puccu ngu. Wadde ne alay sago mi yaltinan ngu boowal, mi ndaara taw ko ni ngu wayi walla ala. Sabu min ngu yooɗiri kam ha ɓurti, ngu yooɗiri kam ha ɓurti. Wadde ne alay sago mi yaltinan ngu boowal, mi ndaara taw ko ni ngu wayi walla ala. E nder hen bande men mbaɗɗi min ngu. Nde mbaɗɗi min ngu nde, gonmi e soggude ngu, ngu yahaani. Mbeɗa sogga ngu, kono ɗum fof ngu yahaani. E nder hen noon bande men coynimi ɗon Al, woni Ali. E nder hen noon tellimi, koccumi Ali o. Nde koccumi Ali o, mbaɗɗiri e maggu, tan piimi ngu Al goto. Nde piimi ngu Al o nde, tan ganduɗa hoore ma ngu wone hinde. Ngu hini kinaali kulɓiniɗi. Ngu hini, ngu hini, ngu hini, ngu hini doole. Hankadi bande men, no ngu hiniri ni, tan ganduɗa hoore ma ngu yaltini bibje. Puccu ngu yaltini bibje bande men. Kanko Habibu, o wi, "Min ni mi yayni bibje ɗe. Mi andano ni hanko waɗi bibje." Tan ganduɗa hoore ma ngu diwi, ngu yalta e suudu he. Tan ganduɗa hoore ma ngu diwnimi kadi, ngu yaltinimi huɓere nde. Bande men, kanko Habibu, o wi puccu ngu diwnimo, yaltinimo huɓere nde. Kanko to woni ɗo, o huli, o huli. O meeɗa yiide puccu wongu bibje sah puccu diwongu. Hankadi bande men puccu ngu diwnimo, ngu diwnimo, ngu diwnimo, ngu diwnimo, ngu diwnimo, ngu diwnimo. Hankadi bande men, kanko Habibu to woni ɗo, o wi min hankadi no gommi ɗo, ƴeewami tan kono jaggitirimi, woto mi yande. Jaggumi maggu ha tiiɗi, jaggumi maggu ha tiiɗi, woto mi yande, sabu ɗo to gommi ɗo hankadi mi huli, mi ɗamtinimo gurdam. E bande men puccu ngu diwnimo, puccu ngu diwnimo, diwnimo ha ɓooyi, ngu telli ɗon e dow huɓere. Ngu telli e dow huɓere, ngu are terrasse he, hankadi ngu ƴeeri, ngu ƴeeri, ngu ƴeeri, Habibu jaggiri, ngu ƴeeri, Habibu jaggiri, ɗum fof Habibu yana, ngu ƴeeri, ngu diwi, ngu fetti, ha ɓooyi tan ganduɗa hoore ma, Habibu yani caggal. O yaniri caggal, nde o yaniri caggal nde puccu ngu ƴetti laasi mum ki, waɗi Habibu e yeeso zat. Puccu ngu fiimo, laasi e yitere, yitere nde sengti. Bande men, kanko Habibu wi puccu ngu fii kam laasi e yitere ñaamere he, yiteram ñaamere nde sengti. E nder hen bande men, nde puccu ngu fii kam laasi e yitere tan, puccu ngu kadi ngu diwi, ngu yehi. Bande men, puccu ngu diwi, ngu yehi, ngu acci kam ɗon. Min hankadi ni, yiteram boni, yiteram ñaamere nde boni, min ko ni ɗokkiɗirmi. Hankadi bande men, mi heddima ɗon e huɓere he, kemmi ɗon mbeɗa lemo, tan jiimi escalier o, tellimi e terrasse he. Nde tellimi e terrasse he, ngarmi ɗon hankadi e salle. Nde ngarmi e salle he, tan keftinmi salle o, ndekete yo nde, nde ɗo huɓere, ko huɓere ɗokkitɓe 10 ɓe to gonno ɗo, ko ɗo henne. Ɗokkitɓe 10 mo gondunoon ɓe, ko nde ɗo huɓere ɓe gonno, kamɓe mamiraɗo. Sabu mi yii ɗon chaise uji bulaƴi, mi yii chaise uji bulaƴi 10 ɗi, mi yii kadi chaise gonnoɗo hakkude o woni mo mamiraɗo jonno o. Mi yiimi ɗum nde keftinmi. Kono noon kamɓe ɗokkitɓe, mi yiyani ɓe ɗon. Bande men, kemmi ɗon, yiteram nde ne muusi no feewi. Yiteram nde ne muusi so Allah. Kemmi ɗon noon jooɗimi, cabbimi ɓe. Pammi ɓe ko juuri ɓe ngaraani. Nde ɓooyno, ganduɗa hoore ma kamɓe ɗokkiɓe 10 ɓe e mamiraɗo ɓe ngari. Ɓe jetti, ɓe njii kam, ɗum waɗani ɓe haydara ni, hawani ɓe ni. Ɓe calminimi, ɓe mbi kam, mbaɗmi jaaƴimi de. Kori de kam artirani mi ɗo henne, wiide ko kamɓe ɗokkiɗinimi. Ɓe mbi kam, kamɓe haydara ɓe mbaɗani, ɓe kalni kam gila mi suwa yah. So mi ɗokkiɗi, woto are maɓɓe mbeɗa wi ko kamɓe mbaɗi. Mbimi ɓe, min, mi wiyata ko onon mbaɗi. Mbeɗa andi wona onon mbaɗi. Ko min tiiɗi hoore udditi nduɗo suudu. So tawi mi udditano nduɗo suudu, ɗum ɗo fof heɓata kam. E nder hen bande men, kamɓe ɗokkiɓe 10 ɓe, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi, minen fof, min nguuri ko nguurɗa ko. Beela mo keɓɗa toon ɗam, rewɓe mo jiiɗa toon ɓe, nguurdam mo nguurɗa toon ɗam, minen fof min nguuri ɗum. Nde tawno komin laaɓaɓe, hamin tiiɗi koye, min mbi hamin guddita suudu fewniraɗo or ndu, won suudu watton 100 ndu, min gudditi, min jii toon ko jiiɗa toon ko, puccu mo jiiɗa ko min jii, fof min jii, minen ne kadi ko ni min ɗokkiɗir, no ɗokkiɗirɗa ni. Joni noon min kalninoma, gila suwa yah, minen ko 10 tan min kaɗata. So wonano ɗum, min gaccata ɗo henno gonda e amen, hankadi mbatta wadde komin mbaɗata ko, kono noon min kalninoma, minen ko 10 tan min kaɗata. Joni noon, alay sago njaha Bagdad, njiya toon laamɗo moƴƴo o, laamɗo tedduɗo o, laamɗo newiɗo o, laamɗo jiɗɗo miskineɓe o, Harun ar-Rashid, on saaha kanko mo wawa wollude am ha daña no nguurirɗa. E nder hen bande men, jammi koɓe kaali ko, mbimi yoɓe pembam, ɓe pembimi. On saaha mbimi yoɓe dokkam sabodor soɓe jogui, ɓe dokkimi sabodor, pembumi waram nde, hankadi ne jaɓami Bagdad. Bande men mi yaɓani Bagdad, nde garmi e Bagdad, jiimi ganduɗa hoore ma, ɗokkiɓe ɓeɗo ɗiɗo, garmi jantumi mabɓe. Bannda men, o wi o ari e Bagdad, o yi ɗokkitɓe ɓeeɗo ɗiɗo, o ari yanta e maɓɓe, ɓe ngoni tato. E nder heen bannda men, nde tawnoo hiiri, min dañaani hay yewtidde, min ƴeewatnoo tan ko to min mbaali, min ngari, min konngi galle mon o. O hucciti e Jeynaba, o wi min ngari, min konngi galle mon o. Njaɓɓiɗon min, teddinɗon min, min o ko ni ɗokkiɗirmi. E nder heen bannda men, kanko Habibu, o wi ko ni o ɗokkiɗiri, kanko daarol mo, ko ɗo haaɗi, histoire mo, ko ɗo haaɗi. Ndeysaan. Bannda men nde o haali ɗum o haljiri, kamɓe kala ɓe mbeltiima e daarol mo he, ɓe mbeltiima e histoire mo he, nde tawnoo histoire mo he ne weli, ne haawni, ne yurmini. Bannda men, ko Sara haalnanoo Binta daarol ngol laamɗo ne heɗi, o wi Binta hankadi ne weeti, ko ɗo tan kaaɗen haa janngo mi ara mi jokkitan on. Bannda men enen noon en kaaɗaani ɗo en jokkitat, kono noon ko adii noon keɗen jokkira, mbaɗee like e vidéo, mbaɗee like e vidéo. So tawii taw oɗon mbelta histoire uji, oɗon mbelta daari, mbaɗee like e vidéo. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné. Mi haalni on ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddi ko ɓuri yurminaade. Mbaɗee abonné so on mbaɗaano abonné. E nder heen bannda men, nde yaano haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to woownoo lelaade. Nde yaano haa wenndogo, Binta ari findini Sara, o wi Sara mo wonam, Sara mo wonam, sa ɗaanaay, ar jokkitan min daarol ngol, min ngannda ko heddi ko. E nder heen bannda men Sara ummiima naamndiima laamɗo, laamɗo wiima haa kay yo jokkit, bannda men Sara fuɗɗiima. Sara wi e nder heen, nde ɗokko tatoɓo o gayni daarol mum woni Habibu, kanko ngannduɗaa hoore ma Jeynaba, o ƴetti konngol. Jeynaba ƴetti konngol hucciti e maɓɓe kamɓe ɗokkitɓe tato ɓe, o wii ɓe, hankadi no on njaafaama, ƴeewee to njaaɗon, njaltee galle o, njahon. E nder heen bannda men nde Jeynaba wii noon nde, kamɓe ngannduɗaa hoore ma ɗokkitɓe tato ɓe, ɓe mbii Jeynaba, min ñaagimaama, accu hamin keɗo histoire uji ɓeeɗa tato, daari ɓeeɗa tato, woni laamɗo e garde mum o e visir mum Jaafara. E nder heen bannda men, nde ɗokkitɓe ɓe kaali ɗum nde, Jeynaba jaɓiniiɓe ɗum. On sahaa Jeynaba hucciti e laamɗo e visir mum Jaafara e garde gonɗo ɗoon o, o wii ɓe ko onon keddi, kaale daari mon, min keɗo. Bannda men nde Jeynaba wii ko onon keddi, kaale daari mon, min keɗo, kanko visir Jaafara, o ƴetti konngol, haalni on visir, firtata ko Batula, ko premier ministre ɓurɗo takkaade laamɗo tan. Kanko visir Jaafara, o ƴetti konngol, o wii Jeynaba, minen kay, min kaalani on daarol amen, daarol amen juutaani. Minen min mbii on, ko min marchand ji, ko min somotooɓe tan hamin njeeya, ko min yaanooɓe to sehil amen, sehil amen o ko bannooɗo fijirde, hamo noddi min, ko toon min njaanoo. Jooni noon min njehii toon hankadi ni, fijirde nde yehii haa jenngi, waɗi yimooɓe, waɗi amooɓe, mahro gulaali ɗi keewi, nde gulaali ɗi keewi nde, ramas yani e amen. Nde ramas yani e amen nde, heewɓe njaggaama, kono minen min keɓii daɗde. Hankadi min keɓii daɗde, min mbaawaa ruttaade to min njippinoo to, nde tawnoo so min njehii to, min tawata hankadi ko baafal ngal uddaama, nde tawnoo jenngi, min ngari ɗo henne, min konngi galle mon o. On sahaa, oɗa debbo, o joofi safi, udditi baafal ngal, nanuɗon min. Nanuɗon min, njaɓɓiɗon min, teddinɗon min. Minen, daarol amen ko ni wayi, ko min marchand ji. Bannda men, visir Jaafara, o wii ngannduɗaa hoore ma kamɓe, daarol maɓɓe ko ni wayi, kamɓe ko ɓe marchand ji. E nder heen bannda men nde visir o haali ɗum nde, kanko Jeynaba, o mettini e daarol maɓɓe he. O yiɗi hankadi ni warde ɓe. O wii ɗum ɗo wonaa daarol. O mettini, o laawi. Kono noon, ɗokkitɓe tato ɓe ñaagii mo, mbii mo, min ñaagimaama debbo jooɗɗo jontaaɗo. Yaafo ɓe tan no njaafirɗaa min ni. Yaafo ɓe no njaafirɗaa min ni. Ko goonga kamɓe, daarol maɓɓe ngol juutaani. Kono noon ɓe kaalii ko ɓe ngoni ko. E nder heen bannda men Jeynaba jaɓi. Jeynaba wii, mi jaɓii mbeɗa yaafo on. Kono noon jooni jooni onon fof ngummoɗee, njalton ngannduɗaa hoore ma galle o. Hay so tawii jenngi, onon fof ngummoɗee, njalton galle o, ƴeewon to ngonoyɗon. Hankadi ni bannda men, nde tawnoo sagataaɓe njeeɗiɗo nan ɗoon, moni fof ne jogii sila mum, kamɓe ngannduɗaa hoore ma, wonɓe gaa ɓe, ɓe kuli. Woni ɗokkitɓe tato ɓe, laamɗo e visir mum, e garde mum e porteur o, hankadi ɓe kuli, ɓe ngummi tan, ɓe njalti galle o. Bannda men ɓe njalti galle o, porteur o ƴetti laawol mum yehi. Hankadi ni, kanko laamɗo o woni Harun ar-Rashid, o hucciti e ɗokkitɓe tato ɓe, o wi onon, mbiɗon kon hoɓɓe, jooni holto paaɗon? Holto nganniɗon waaloyde? Tan ngannduɗaa hoore ma ɗokkitɓe njaabi, eyi, minen kay ko ɗum jaaki min. Minen kay ɗo to min ngoni ɗo, min nganndaa fof holto min njogori waaloyde, sabu hay gooto min nganndaa ɗo heen. E nder heen bannda men, kanko laamɗo Harun ar-Rashid, o wii ɓe, ndewee e amen, ngaron mbaaloyon to min njogori waaloyde to. On sahaa, ɗokkitɓe tato ɓe, ɓe njaɓi. Kanko Harun ar-Rashid, o wii visir o woni Jaafar, o wii ɗum, yo naw ɗokkitɓe ɓe galle mum. Yo naw ɓeen galle mum, hankadi ɓe mbaaloya toon haa weeta. So tawii weetii, o addana mo ɗokkitɓe ɓe. Kanko Harun ar-Rashid, o wii Jaafar, Yonoowo ɗokkiɗɓe ɓe galle mum ɓe mbaaloya toon. So weeti, o addana mo ɗokkiɗɓe ɓe, hamo jogii e maɓɓe haaju. E nder heen bannda men, kanko Jaafar, o nowi ɗokkiɗɓe ɓe, ɓe payi galle mo. Haarun Ar Rashid e gardo, kañumen nduttiima pale, payi galle laamɗo. Bannda men nde yaano haa weeti, kanko Jaafara, o ummiima galle mo, o ardi e ɗokkiɗɓe ɓe, o haalni ɗokkiɗɓe ɓe ko galle laamɗo payi, hanki ko kamɓe ngondunoo galle Jeenaba en to, ko kamɓe ngondunoo toon. O haalni ɗokkiɗɓe ɓe wonde ko Haarun Ar Rashid wonnoo ɗoon, hankadi ɗokkiɗɓe ɓe paami. Bannda men Jaafara e ɗokkiɗɓe ɓe ngari, ɓe calmini laamɗo, calminaali tedduɗi, ɓe calmini laamɗo no poti salminirde ɗum. Laamɗo hankadi ni bismii maɓɓe. Nde laamɗo bismii ɓe nde, laamɗo hucciti e Jaafara, o wi Jaafara, hannde noon golle potaani heewde. Hannde eɗen njogii haaju tiiɗɗo mo potɗen waɗde taw. Njiɗmi anndude hannde ko holko saabii ɓee rewɓe mo ngonnoɗen galle mumen hanki, debbo gooto jaggi dewaaɗi ɗi, fii ɗumen piile bonɗe, piile muusɗe, haa pari, jaɓɓii ɗumen, wone woyde ɗumen, wone ɓuusaade ɗumen. Debbo goɗɗo kadi, holko saabii enndu mum ndu ko ɓaleeru, ene waɗi gaañanɗe, gaañanɗe celluɗe, ene waɗi cicatrice uji, taw kanko ko boɗeejo. Ɗum tan njiɗmi anndude. Jooni noon, yahanam hedde rewɓe noddaaɓe, mbiyaa laamɗo leydi o noddi on, ene sohli yiide on. E nder heen bannda men, kanko Haarun Ar Rashid, o neli Jaafara hedde rewɓe to, woni hedde Jeenaba e Amina e Safi. Kanko Jaafara, o yaaɓani galle Jeenaba en to, o yettiima, o honngi, ɓe ngudditi, o haalni ɓe wonde ko laamɗo o neli mo, laamɗo wi ene sohli yiide ɓe, laamɗo leydi o ene sohli yiide ɓe. Kono noon, o haalnaani ɓe ko kamɓe ngonnoo ɗoon hanki jamma, ɓe nganndaani ko kamɓe ngonnoo ɗoon hanki jamma. E nder heen bannda men, kamɓe nganndaa hoore ma rewɓe, ɓe kebliima, ɓe ɓoorni comci timmuɗi, comci peewɗi, ɓe mbaɗi ibaaduuji maɓɓe, ɓe njaaɓani galle laamɗo. Bannda men, ɓe njaaɓani galle laamɗo, nde ɓe njettii nde, laamɗo bismii ɓe, laamɗo wii ɓe, ko adii fof, mbeɗa haalana on, miin, hanki mi naatiino galle mon to, hanki mbeɗa jeyanoo e yimɓe mo mbinoɗon oɗon mbara ɓe. Bannda men, kanko Haarun Ar Rashid, o wi hanki mi naatiino galle mon to, hanki mbeɗa jeyanoo e yimɓe mo mbinoɗon oɗon mbara ɓe. Kono noon, ɗum ɗoon woto hulɓin on, sabu mi noddiraani on pour mbeɗa yoftoo. Alaa, mi noddirta on ɗum, sabu ko mbaɗɗon ko, ko huunde moƴƴere, huunde feewnde. No mbaɗirɗon ni, ɗum ko debbo timmuɗo, debbo pinɗo, debbo tedduɗo tan no waɗata ɗum. So tawiino rewɓe Bagdad ɓe fof ene mbaawno waɗde no mbaɗɗon ni, hay gooto tampataa, hay gooto aandataa e joom suudu mum. E nder heen bannda men, o haali ɗum ɗoon pour Jeenaba en mbaasa hulde. Hankadi o wi woto ɓe kul, o noddiraani pour tan yoftoo. O wi jooni noon, noddirmi on ko naamndaade on. Ko min njii oɗon mbaɗton hanki ko, ko holɗum? Aan, o joofi Jeenaba, o wi aan, hanki min njii aɗa fiya dewaaɗi ɗi. A fii ɗi haa pari, ngoyduɗaa e majji, ngoɗɗaa e jaɓɓondirde majji, aɗa ɓuusoo ɗi. Hamin njiɗi anndude ɗum ko holɗum. Aan ne kadi, o joofi Amina, o wi aan ne, holko saabii enndu maa ndu ne ɓawli, taw aan ka boɗeejo? Diidi gonɗi heen ɗi, gaañanɗe gonɗe heen celluɗe, holko waɗi ɗum heen? Min njiɗi nganndinon min ɗum. Ko ɗum ɗo tan noddirmi on. Njiɗmi ko nganndinon kam, aan holko saabii piiɗaa dewaaɗi ɗi, nde ɓooynoo, ngonɗaa e woyde ɗumen, a jaɓɓoo ɗumen, aan ne holko saabii enndu maa ndu ne ɓawli, ene waɗi gaañanɗe, gaañanɗe? Bannda men, ko Sara haalannoo Binta daarongol laamɗo ne heɗii, o wi Binta, hankadi ko ɗo tan kaaɗami, sabu hannde a leeli finninde mi, nde pinninɗaa ham nde taw weeti, waɗen ko seeɗa tan mbaawmi haalde, haa janngo mi jokkiran on ko heddii ko. Bannda men, enen kadi ko ɗo kaaten haa sahaa goɗɗo, mi ngari mi jokkirana banndiraaɓe ɓe, kono woto njejjite waɗde like e vidéo so on mbaɗaano. Kadi kala mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné. Mi haali noon ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddi ko kadi ɓuri yurminaade. Kala mon luppuɗo épisode yo faam luppi ko heewi. Waɗen mbaɗe abonné, mbaɗon activé cloche de notification o, woni hulde wonde ɗon nde, mbele mbaason luppude hay épisode gooto. On mbiyaama to ngonɗon e no ngonirɗon, no moƴƴere Allah wone mon. La Tamba Jere. Tekkere ɓelere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Maam ma en liɓaaka, baam ma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima.